assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Windaka TV onon kala on calminama e mbaadi kuktidindi caggal calminade noon ko yettude Allah e julde annabi sallallahu alayhi wa sallam e yettude jinnaɓe men ko noon tigui juraten ahlul bayt rasul en sallallahu alayhi wa sallam e jurima halifaɓe e diine e aada en garti e émission meɗen fodde taw waɗanta on ɗum ko musiba debbo mo hoore fonde Thily Boumé Ndiaybé hande noon gartuɗen ha joni koye nder galleji ɗi nde won noon en garino oɗo israel mo ganduɗa so tawi addanama essum tampina ɗum lorlo ɗum manam aybina ha jomum seere walla ha saabo jomum suuto hande noon en gartat ha joni e on ɗon fannu en jaltat ha ɗum nde won noon ko foti he yewtede hen ko ene heewi saaha adi yiya taw ko tato walla nayo resaɓe e nder galle taw kañumen ko feccoraɓe nani en mbino ko ese kono ƴetta hen goto cuuta ɗum dow pawa ɗum taw poɗɗa fawde ɗum ɗo ille kañum heddiɓe kañum ne mbaɗa ɗumen noon ala a watta noon a ƴeewat ɓe cuutuɗa ƴeewaɓe pawɗa less te pourtant ko an jibini worɓe mabɓe ɓe kala gadduɗo hen taw ko ese kono a ƴeewat mo gandanɗa hoorema ko on ɓuranma hen saaha caɗele ɗen ɗon ene mbaɗa jiya feccoraɓe mbadda jiya feccoraɓe ene kaɓa jiya feccoraɓe ene ɗurnodiya jiya feccoraɓe ene mallotira taw addata ɗum ko israel ahan noon ko israel ɓe ponmi wiide ɓe holko sabato ɗum par ce que ko an addi ko tagui eɓe mbalotira e nder koye mabɓe ko an woni mo fondani ko an woni mo wallaniɓe saabu eɗen gandi peccoragal no wayi ha pulari ne kewi wiide ni ko peccoragal jaasi nawligu kono noon ene waɗi pecceraɗe ɓe ganduɗa hen machallah kono ene waɗi feccerago ɓe ganduɗa ko israɓe tigui bonnata jiya ƴetta ɓeeɗo sukaɓe muɗum pawa ɗumen dow mbiya ɓen goni taniraɓe ma hay so tawi ko a yarti a ƴeewat ɓe dokkata eɓe a rokkata holko saabi par ce que oɗo a yiɗa ɗum oɗo ɓurananima oɗo hay goto anda holko jawirɗa ɗum ƴetta oyo noon pawa ɗum dow cuuta ɗum mbiya ko on woni debbo galle aha noon so joom galle mum noddi walla so joom galle mum ari an kay hono debbo ma o ala konko de wallimi konko de fittantami konko de lawƴantami konko de waɗantami ni konko de waɗantami na ayi oyene kañum ne mo gandanɗa hoorema ko ɓiye aɗa fonno yidde ɗum aɗa fonno suurde ɗum par ce que ko ɓiye addanma gona e mallude ɗum ene feeña ha e yengeji men ene feeña ha e indeji men jiya jomum ene malla ene wiya aha so kaari ari ka hande mi fijan ɗum ha weela mi waɗa ɗum ha safa ko joom caabuna ko joom wutteji ko ni waɗata ko ni wattata oye so ari jiya gonono urnade ɗum kadi aussi ko fusde galle mum ko fusde israɓe muɗum ko fusde ko gandanɗa hoorema woni ɓiɓɓe ma e sukaɓe ma saabu so tawi rewɓeɓe beldani tan worɓeɓe beldata ko ɗum addata ko ɓuuri hen hewde jomum ƴeewa galle walla jomum ƴeewa appartement yalta mbiya jomum woppima mbiya jomum hankanti ko dañƴo aha yiiɗa wondude e famille taw ko an e hoorema an israɗo mo ponnoɗo fondude o an ponnoɗo suurde o ko an ponnoɗo mo gandanɗa hoorema so probléme waɗi ko an arata degla ɗum ko an bonnata galle ma sa bonni galle ma noon aha heddo aɗa aybine ɓiye walla debbo e hoore mum desaɗo o aybine wiye ko kañum nawi gorko ko kañum fusi galle aha gorko ko nofal goto kala ko wi ɗum ko ɗum woni ko waɗata taw an e hoorema ko an addi probléme o ko an waɗi ɗum créé sabi Allah e nelaɗo muɗum onon israɓe ponmi wiide feccoraɓe so goni e galle gone gotum oton jaaɓe mukku israɗo ene wona hakkude moɗon ene ƴeewa mo fofto dow ene ƴeewa mo telinta less ene ƴeewa sukaɓe oɗo ɓuurmi yidde sukaɓe ɓoye ɓe jiiya mi yiiɗa ɗumen ɗum ko probléme addata e galle ceerda israɓe ma ceerda sukaɓe ma ceerda taniraɓe ma ndentuɗen ɗum ɗon moƴƴani kadi addata tan ko bonande so tawi ko ɓiɓɓe ma gaddi nanggu kamɓe foof moni foof aɗa andi ɓuranɗoma aɗa andi mo jiɗɗa e nder ɓerde ma kono suud heddiɓe mbasa andude ɗum kono a yiyat jomum foota koye bedda sa yalti kala ko coɗɗa mbiya dal tottan taniraɓam aɗa suuɗa kala ko koccuɗa totta heddiɓe goppa jooɗo ɗum ko fusde galle muɗum bandiraɓe kadi eɗen gandi nden israɓe ɓe cuurat ɓe cudda kala ko ɓe dañi hay goto anda ko oɗo yiiɗa walla hay goto anda ko oɗo aña kono ko ɓuuri hen hewde hande a hollirta ha yimɓeɓe jiiya ndentuɗen ɗum moƴƴani ene bonna galleji meɗen ene serde sukaɓe men serde taniraɓe men serde ɓiɓɓe meɗen taw ko enen mbaɗi
ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko musiba wonno debbo mo hoore fonde Thily Boumy Diawe image joɗɗo mo jiitono ko Oumar Doro Kume gorko Mouhamadou Hounare ɗum noon mi rokka on rendez-vous inchallah e yewtere wonde haade ɗum noon en calminat Mariéta Gadio debbo mo gajowo en beltanimama hano hannisni bandiraɓe rendez-vous inchallah ko yewtere wonde Allah jarama on jarama